الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ما أصبحنا به من نعمة وعافية وستر أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر اللهم إنا نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده اللهم إنا نسألك نصره وفتحه وبركته ورزقه اللهم إنا نعوذ بك شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده اللهم إنا نسألك زيارة في الدين وبركة في الأمور وسعة في الرزق وصحة في الجسد وعفو من الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر فيما يرضيك عنا اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وبالإسلام قائدين وبالإسلام راقدين اللهم لا تطمي فينا عدوا ولا حاسدا اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك منه عبدك ونبيك ونعوذ بك من الشر ما عاذك منه عبدك ونبيك اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل اللهم إنا نسألك أن تجعل كلك دعاء قضيته لنا خيرا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الحمد لله رب العالمين يتي الله سبحانه وتعالى أو تاون دين بيمبيدو wondu de cellal e hettare e gomdina en toro Allah subhanahu wa ta'ala yo dumina ngi dine maaji makko do hore meden en toro mo yo en waanu mo yettugol mo jarna mo battidi min e maaji do en toro mo Allah subhanahu wa ta'ala kanko yo dandu en goltirgol dine maaji do e ko lorata en e ko tawata kanko Allah subhanahu wa ta'ala o yida en toro Allah subhanahu wa ta'ala sibbe men nawru be fop yo Allah subhanahu wa ta'ala dikimbe yalla wadam be dum montir dum bakkaato bantir un darajaaji Allah subhanahu wa ta'ala wawno be munnyagol konko o jarbi be do en toro Allah subhanahu wa ta'ala si me fejji me fo yo Allah subhanahu wa ta'ala naado be aljanna tentini si be men tentini jogi be haqqeji hore men dum ko karam ko men ben e maw e men ben e kala jogi do haqqe hore men en toro Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah okur ben non aljannaaji towdi Allah en dandu taw Allah dandu en tawro ko be herse en toro Allah subhanahu wa ta'ala si be men jogi be ande e bittende e sonja e suno e kulor woni ka damme ka dewle ka hoddigal ka jawle ka kaydiji en toro Allah subhanahu wa ta'ala itambe andade yalla itambe suno yalla itambe sonja yalla subhanahu wa ta'ala wadam be newede e wadam be hoyande yalla wonu be jarri munnyakol yekum kum be jarri bibe don yalla tawarko ko jarri be don ko so fiyo montabe bakkatuji e fi yo bedambe darajaaji towdi gal janna den toro Allah subhanahu wa ta'ala ma imbe wurdu dem ben yo Allah junnu balde mabbe den ene ka yo junnu balde men yo Allah okoren ko dagi ko eden fawtoro ma men men yo Allah okore jikkuji mojji neduji mojji ko eden wondira ma men men den toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okoren du'aaji mabbe barkiji mabbe fa e men be fop tawbe hino feebe yo Allah tabinti be pewanga tawbe hin yo oni ben hino ale be yalla artil be kala wol yalla fewnu be den toro Allah subhanahu wa ta'ala yalla junnu balde men e balde mabbe yalla do fay men be fewbe fewnobe ardotobe yalla okorbe ko dagi den toro Allah subhanahu wa ta'ala kambe kadi yalla okorbe ko be fawtora en yalla okorbe kambe kadi ni jikkuji mojji no be wondira men enen kay den toro Allah subhanahu wa ta'ala yalla okoren du'ana golbe munnya golbe en toro Allah subhanahu wa ta'ala ko barkeji meden inshallah en toro Allah subhanahu wa ta'ala ko hande men on buri mojjude di hanke men on yo Allah wadara ko jango men on buri mojjude di hande men on yo Allah junnu balde men yo mojji golleji meni fop tentini battale den en toro Allah subhanahu wa ta'ala yo okoren aljanna yo dande yide inshallah ray en leti seda kono subakono dirde sono sono haray ko yotten do hande ko golleji de ngande balde sappo do ko balde sappo burde mujjude hitande nyadol maaji de balde sappo do ko yacciden ko tindiden e moccereji wo ara en fandi
no anditi den so no so Allah ko yurmete do jialo o fawaaden ko en tonata so no so no muaddanen sa'iji no bitta baraji himu newina nen peji den kadi har ko yanga landa ki yangi no jia enen ko torde ala ko yo dando e yite yo newina ng aljanna en yida lettre no way wono e sonja be sonja di golleji do ko tipude karam ko be windi ko golleji tawata kala waddo di do gotel e dido haray kanko bandu makko num hawrata yide ngi yani yide mak yide sunno tam kanko onato dayide di golleji do den andi dewade fof ko warte kala dewa nga wadde ko fi yalla dande yide den andi dum do dewa ngal ko yo Allah yobire ngal aljanna yo dande yide kala dewa nga wadde ko ne golleji go no dum nela tentin no fi maji aaje qur'an tentini ini di golleji do mo wadi yide Allah sunno tam ko yide musibe te dubbe ko ndodo den etade wakilo e yurmende Allah nden Allah newinani den andi en general kala dofti do Allah dofti nira do onato e ka al janna Allah danda muyte kala dali wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha kala dofti do Allah ngenela do Allah nade mo al jannaji ni hara chan inole no ilaimu o du mo ton poma ala dali wa zalika al fawz al azim kun lawani malore monde hare nodi ko yete al fawz al azim al fawz al mubin al fawz al kabir dido fo en firade nyande ko inshallah ko do ko malore burnde monde den dun do kala lofti do Allah enela don onata al janna Allah non kadi inni kala wo pro nela don wa man ya'si Allah wa rasulahu fuddon ngala dali wa man yuti'i Allah wa rasulahu kala dofti do Allah wa ngenal makom Allah wi don wonno yudkhilu jannatin wana dem al janna kono do o indi wa man ya'si Allah aya jeden de hikondiri kala on wopudo Allah wa rasulahu ngenal makom kono Allah wi don hi wa ta'adda hududahu o yawta keri Allah din ko yudkhilu nara Allah na dem yite khalidan fiha poma da ko khalidina fiha benata kala janna poma yeddube Allah ina ngi gadi be dumo to kayde poma Allah ini wala huwa ray onno mari azabu muhinun latte jasinoje latte hoynole ndoko suratu nisa aya sappo tatiyon Allah ini kala defti do Allah ina la don wala to aljanna aya sappo na yiki don Allah ini kala yeddudo Allah ina la don wala to yide donc ngandi en general ko defto ko Allah na ta aljanna danda yide en general ko wop ko Allah on hi dandata goddo hado itam wonatu wa aljanna nadamu yide dun do ko burana nirana ma kadi kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba moftian de fop enata aljanna sina on salido sa ba ngini ko mo salato est ce que no di salato do nirana ma ki man ata'ani dakhala aljanna kala on dofti do la wonata aljanna wa man asani kala wo podalon faqad aba hara salike be nalo nata yite kono kono hara kan ko sali nata gol aljanna faqad aba hara salike ya nere kayite o fukiti donc jonno golleje tipri ko joma gande ko be subi wi den e mojjugo Allah kadi mo be hebay landa ki jawdi landa e gandal landa e ngari landa ki sabu e sababe ko eske on tigno falato premier fois ko tata e fu ko andude e mun ko muynuden ko wawuden ko weli fi ko wi go la ilaha illallah ko wi go la ilaha illallah kono condition ton hara ko bi ikhlasin la bango Allah hara a forsaka a dolaka a wodiral yingo bi ikhlasin la bango Allah hi wa yaqinin yananere de dawola ko fi Allah wodira ko ngo de da inna la ilaha illallah dun ko firi ala rewte sona Allah yo to ndo wora dum ko fi Allah wori ago idi yo to ka hida felti hida yanana ala rewte sona Allah kala waddo dum do kala waddo ngol do har mo jogi din condition en idi ko fi Allah o woliri himo holi ko woli ko ngodo Allah dando e ban wakko mum yite subhanallah musa itedu en ko ndo ma andi ko dum tawde mo ben ko dum neade ko dum do mo wonano ka dina nati to ka dina kunno juldo nyando nyande wolta ka julde hi si o fini bimbi ko zik ko iwi gol Allah goto tum Allah goto ko taw haram tigi ko fi Allah wodiri
mo labbini ni mudungi mo yarana dun do ko non sede on ko hadisi je sellude watawta Anas ibn Malik dun ko golo nayro on laalon o filli o yini rasulallahu wi ani Muaz woni ko ayo Muaz Muaz o do ko sahabaaje mo nela noduno inni milla yidu ma fi Allah ko sahabaaje mo nela do imminayno jon non o do de ngandi gi sama ko o do no je ay mo tata ko nawnaare warno mo ko ko ete to un plague sifande na wona wete ni corona do kanko du warno mo wete du Muaz do nela do waji mo ni ko ayo Muaz ala hay e goto seditodo ala re seditodo ala re wete su Allah e Muhammad ko nula do Allah hi ko nela atentini sidqan min qalbi haramu gongi no ko ber makko ala yo seditodo ko Allah tun woni rewete do Muhammad ko nula do makko kono haramu gongi no ko ber makko kala dum si wona honum illa harrama Allah illa harramahu Allah ala an-nar suna Allah harminay te wondo ngun kayite do hadithu muslim filli la ta ke hadith on selli nela wado wi an Muaz ka yo Muaz kala sedi ti do Allah ko kanko tun rewete do Muhammad ko nela Allah dum hara ko berre makko mo gongi ni non kanko wolo dum on hara on dum bandu makko dum dadi yite go didi kadi tawata hayin ko muslim filli Ubara ibn Samit on wi wonani nela no makka man shahida an la ilaha illallah kala sayyidu ala rawati sunna allah wa anna muhammadar rasulullah muhammad kana la allah kadim harrama allah alayhi an nar allah harmina na imide dalilu jidin hidi nandiya tamunu kadim dun do ko bukhari muslim fo filli o do kay ko sahabaaji go filli on no wi nana no maki inna allah qad harrama ala an nar man qala la ilaha illallah allah harmina ni yidengen kala wi la ilaha illallah kono condition har kono wolano ko yabutaghi haramo fandori ngol gol dum hi wajhallahi har ko wolano non ko sabu allah wodi dum kala wi do la ilaha illallah har ko fi allah o wodiri hi mo holi o do allah dande mo yide musibe teddube mi ya kon do satani en do ko ko satani ko torgol do yalla hawrendi holla ngani yalla ni ko ya fi bu kabernde ko ya wolum tay kadi en do moni ngol gol tay wiiden kala silmo ko ngol ngol do wolta den tori Allah subhanahu wa ta'ala longi en kongudi moddi yo Allah itti akaraaji men kongudi bondi din yo watti langen kongudi moddi yo ita en kala ko wete nyore e baddi e piji tafenji hi ko Allah wadi kaden yo ita en non o remplace nan dum o loppindira den men nen janta gol moni gol mo so aranun dum ko wi gol la ilaha illallah di mundum ko moddi gol jikko e newago dun do kay landaki gandal landaki jawdi landaki dambe mojjugol jikko landaki fus subhanallah nare ko Allah yurma en ko piyo wel ko fi ta kadi sa wadi ko yimbe yidete be teddina be holama goddo saymi on nanta la nyo kami woni ko la ilaha illallah wolta on nanta fop yida dam e kono sitayno na dum watta haren hubbe to mi yande piyigo donu kasi kitayna onti woni mojjude jikko newi do nana maaki be yati ibn mas'ud be ni on accata humpita on ko mbo Allah harminan yite ma ko mbo yite harmata e mum be ni o kala neddo battido newi do tipintini do hadisel do kala neddo batato do yimbe haramu newi mo wel hi wondira himo tipintini haramako ala kulli qareebin hayyinin sahalin o do onatay alijanna parce mo dadi place yi didi ala ton ko imma yite ngen ma alijanno ma innen place yi tati ala ko wadi sedengi ni didi ala parce mo be ko ngoti ata ayata da yaada im awi en tati ala ko imma yite ma alijanna si ala dandi ma yite ala den ko alijanna foki be mak inna allah qad harrama ala an-nari ma dum be ni ala akhbirukum biman tahrumu alayhi an-nar no gobeni biman yahrumu ala an-nari ya hadith goto actually beni biman yahrumu ala an-nari ma beni aw biman tahrumu alayhi an-nar be maki ala kulli qareebin hayyinin sali kala ne no wido o do hara yite ngen kanko tewma ngo harmani yite ngen
kono firi ko neddo fertido newido yankino kono firi obbe hadis be firi so arano no ko la ilaha illallah dimun no wongol newido tamun dum hi ko daragol fi lawal allah yani teppe on digi den ko de modirta nduggu hara ko fi daragol dina allah kan don non kay nala ma kala wadurum non imma wa yahay fi jihad ko dum fandano enen fe on do ko jihadi gandal asi ko allah ko dali ko wajahidum bihi jihad kabira uru emen ko dum landa fe on do nala ma kala wadurum non kan kadi insha allah ne ugo rombe tedi be ni nyallal lera watere en yalla nga ara on non kan kadi yite ngen ara hawro taban makudu dum do holli gan kadi ko ko tawata joni wiide baawo do ko si gere men min nanoma hakkunde julbe he feraabe enen do tabere gandanga sakitu gol gandanga e yawgol e piji ko nafata dina kan tare ko dum no jia na yabun dum ko julde den subhanallah alla wi non ko fari lay hore men den fotro so indi ko fari lay hore men den ara awa ko awara go go kono do ko e der ko wadi fari la on ko e der dum wala ne baraji ko indi wadi dandide dari yur men dalande ko fari la ko ma nyama kono en ya jantumo kono sa nyami a jantike mo ko baraji wadama do kay ko fari la ya julu kono e der on fari la don alla dandate yite nela do maki hadis mo abi hurara filli ta ko hadis fotare mo harrama allahu ala an-nar nare kongol yidin harrama yani allah harmini ko dum wonno fi lado harrama allah allah harmini ala an-nar do yidin an taakula de nyamata athara sujudi batte ko goddo sujji don batte goddo sujji don ngandi tinde de subhanallah darren do sera do firenun do nare alla dandi juldo bewre ko woni bewdo ko tondo todo ene no fo ko buri towude e bandu men no fo ko hore den ko buri hittude bandu men no fo ko yeso ngo alla inni ko ndo enen itaten ka dow cippine ka leddi wade ni ugere su joy subhanallah tina den e kinanga ko ndo buri towude ndo buri yalbude ndo buri hittude goddo si kinal mangal boni haray problem hebike tinne si boni haray bonike ko ndo buri towude men kadi ko tawata yi de ngandi de waami mo de waasi faade kono allah yini ko ndo faala yu dow cippintino kale subhanallah al nelaado maaki kala allah harmina ni batte sujudeje de dum ko wana dum do kala ko sujjan do allah yani dum ka julde yi ko tawata wada la bi joyi e ko buri yi dar waqtu be ko la bi jeli sujjete ko subaka buri rabbide ko la bijeere sujjete musibe teddube dare ko alla newi nane musibe teddube yo alla dandu setan ku jinde dayna en njofi den haron ke bete wadde julde den subhanallah ene fu be yiden ko juldo yani ko julowo enen no lay poy holli enen de den ngina namuju kiltirji ko sen fala njofi ndor men ko dina ko woni namuju men ning ko dina ko woni kiltirji men ning ko dina la ko ngandu den kadi ko dina tawhid woti ningo si goddo ko addane ko natum dum haray beedi tan en lasi leon enen habi mantorten men ko sahaba ben e imamu be nayo anda ko be mantoren le goddu go colonisation adanen ma fala be jam fade enen ko no enen ko wotini be weten ko wotini me ko la ilaha illallah e julo julo enen ko dum andu den hi nala kadi be ha be ni kadi kala on aynu do juldel den joyi no salli gorte do mo salli gi wayni o totti waqtuji majjem o totti ruku o totti sujudom hi undo hare ko hakke hi ka alla nde alla harmi tayite hor makko hadis motawta albayi no inni ko hasan undo ko julde no jundo woni naya bundum jobundum konde goddo wakiroto o juula darde nay do e fanayun si fanaw matti ko ruujano nay mala so salmini fanaw ruujade nay ko ko buri her ko jama on ko antata ko rujugol nay parce que din hadisi dum burdude rujja nay ne njura li si salmini fana do o hadis do ko wi ko nay atilde fana e nay ba fana kadi ara o hadis do ko wi ta jama o sikko mi falju hi undo kay ko mo filindo ko be ngone laado ndare on be filalo be fokko ko weldi be nelaado e saaba be nelaabe so e gollo be nelaabe hi e sonna mabbe ara holli ko ande be ko wolta ko ande be nelaado
oɗo ko ummu habiba se nganti oɗo mari inde kon de nganti honno yete ara ɗum do nanɗo inde makko inshallah oɗo inni onani no sosal maka kala aynudo darde nay ko attifana e darde nay bawo fana on non kadi haramahullahu ala nari allah harminay mo e do yite oɗo kadi albani no inni ko hadisun ko sello sahih ɗum do kadi darde nay attifana darde nay bawo fana musibete do hande de mari tawi kono buye men si ari ka julude ko dar ko dum facebook haabe na badu ko amadi sala yimbe ngimo pampono harbe wono wadde nay ma si samina ma kadi donti ruju ara mo gini ka telephone makko non no yuri musibe tedbe harno ma ci di golle makko ari ka julude betta dum setan jabata hay dum ndi heban dum kon non ko benno yawande o kadi ko be accitabe golleji bum ara ndara facebook ha julgo yona ko be lo ka yawande subhanallah ande no yurmi kono allah e moƴƴere makko mo ɗuɗinani e noneji ɗin o newidani en kadi no jeeya e jeega ɓum ɗum ko jantagol inde allah wootindinamo simaani ndem attiki simaani ndeng ari ɗo ko ɗum ko yonti ekkito wolugol ɗo e fanno aani mono wowti okkugol ɗo ɓillo ñande o ɓilli hatta okkay mono wowti juulugol ɗo yo gandane fiyata juulu so gandanoyama o juulay ko ɗum ko yonti ekkito law ɗo kadi si a wooli sa ekiti ko la ilaha illallah fendo simaani ndeng ari ala ko wala sina ɗum parce que ko ɓuri yorgo ko wowɗa wawɗa on karanga cirta ko ɗum gonti ekkito ɗi piiji fewdo ɗo ko ɗum mamɓe ɓe gayanoɓe jogui jikki o la ilaha illallah subhanallah siɓe hawato ɓeyna la ilaha illallah subhanallah ko ɗi nanande mamɓe siɓe hawato ko moƴƴi siko hulɓini ko ɗum ɓe innayno hari ɓe wowi ɓe wawi ko ɗum enen kadi ekkitoɗen fewɗo ka selluɗe wawɗen ɗo ka hattanɗen ɗo kono so tawi o gimi e gami no hulɓini de wata allah jaari boy onti e ginnali waɗa ko no hulɓini wata allah jaari boy onti ko ɗum ekkito en ɗo donc nenaɗo maki hadis oɗo hadis nde juuti seeɗa hi ɓe maki si jiyaɗo maɓɓe inni la ilaha illallah allahu akbar allah inna e jiyaɗa an wuuli gonga hi ala reweteɗo si wona min ko mi woni ɓuuri mawnude musiɓe tedduɓe miijite sownoɗo wiide la ilaha illallah miijite ko darde ngo allahu akbar ka noddingo allahu akbar kala ka min ɓeɗen ko allahu akbar ƴawgol nokkel go inen allahu akbar sin hawto inen allahu akbar dare ko allah nawino allah inni si jiyaɗo makko ko on wii la ilaha illallah o inni allahu akbar allah ina jiyaɗamo woligonga ala reweteɗo la ilaha illa ana e wa ana akbar nela kay ɓeyni ɓe hay gadi allah wi hi si jiyaɗo wi la ilaha illallah wahada ala reweteɗo sona allah kanko tum allah dala sadaka abdi jiyaɗa mo woligonga la ilaha illa ana wahadi ala reweteɗo siwana min goto allah kadi wi so wi kadi honno la ilaha illallah la sharika lahu ɗiɗo fof kadi hunjuɗen so wi ala reweteɗo siwana allah o ala kafitiɗo allah kadi dala hon ɗum sadaka abdi jiyaɗa mo woligonga ala reweteɗo siwana min la sharika li mi ala sharika li mi ala kafitiɗo si kadi jiyaɗon ka inni la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu musiɓe tedɓe ɗiɗo fof kadi anduɗen ko nafoore majji wonno wolde ɗe gandi firore majji ɗe gandi fi majji se salmini kon ɗo wolɗen ka nder julde kon ɗo wolɗen kon ɗo i allah dala sadaka abdi jiyaɗama woligonga la ilaha illa ana ala reweteɗo siwana min liyal mulku ko min jeeyi laamu ngum wa liyal hamdu ko min jeeyi yettorne kon ɗo wiyeten alhamdulillahi rabbil alamin laaɓi sappo e jeeɗi hi e nder ñallaga ko onti woni taafe wo ko en ɗonti woni taafe o laabi sappo e jeɗɗi e nder ñallal ngal o inna alhamdulillah par ce que harna du a jiɗi ndey ko faati on tawte noon simo juulde e ganduɗa ko laabi jolointe allahu akbar e ganduɗa ko laabi jolointe la ilaha illallah subhanallah i si jiyaɗon inni la ilaha illallah wala hawla wala quwata illa billah allah dala sadaka abdi go jiyaɗoma woligonga la ilaha illa ana ala rewtere sola min wala hawla feere ala wala quwata doole ala illa bi sirabe morde am ɗum ɗo nena sa sallam noon to won tentin ɗum ɗo ɓay si allah wiino nenaɗo maaki man rusika hunna kala arsikaɗo ɗiɗo inda mawtihi say o mayata nde o maya si o wali wigo la ilaha illallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar la ilaha illallah lahu lhamdu wa lahu mulku ɗiɗo kala ko o wolo e mum tentini so wolidi fof nenaɗo maaki kala arsikaɗo ɗiɗo inda mawtihi nde o maya hollinno ko arsike hi lam tamassahu nnar wiyetege memotama
musibiti dumi ndare yurme dalla ndare mo nyere alla no jeyay mun gadi wullugol sabu ko alla jotta mi jotta mangu alla ngum mi jotta yurme dalla ne mi jotta newende alla de mi jotta mo nyere alla ne mi jotta tagu alla ngum ha wulla harna wullugol fi eki mum balon no perdi harna wullugol fi parti mum politique no perdi harna wullugol fi goddo no wolan dum goddum ko metti tu ya joro la wulla ma wullinkino na dum do ding ko wullugol sabu mangala ngo wullugol sabu aljannam wullugol sabu yite wullugol sabu ko tata himbe ne yedude alla ko wullugol ko tata himbe fewali be ngodon dum ne fewali o ma po wulla hi o mi jol tori yalla yurme de be ngora yalla fewnu be ngora yalla fewnu moda yalla fewnu bi wulla sa fadi piji hi o mi jito alla yurma o kiwon be do alla yurma be do ni ni o jodo mi to har ko mangu alla ngone mi jitaade hi fi de way alla dem suka wadum do wo haray o do male o wala aynugol fi alla o ayna fi ta julbe lorre fi ta be bonnane fi ta be ware hi o wala aynugol do imma o wulla fi runda fi alla hulgo alla ma o wala aynugol fi alla nela ma gite didi yite me matade yitere wullunde sabu ko alla manu yitere hirunde walunde anugo sabu alla onu kay ko hadiselo inshallah misiki juuti yara e wada e do goto darde miyet lerne okay no jiam gadi ko tawata hino werefi ombugol gite mun ne yila hippa gite den harana la ko harmi ko innini ko boni subhanallah hi mun no kadi kala hippo gite mun den ko samata mun den ko west won den occident won den na goddo ni ah ko kambe borti mi daray ko fi be borti a la droit ndargo si rebe borti ke yalti yahi dum business ma ala dum kala ni wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim na fi na en e be do tigade be do de ni gabu na business man si be do de be ala ci be alla ko ala tagido ko ala yurmete ko ala letata ko no angon ko ala wi no ma yilu gita de ka telefone mum ma do yilu gita de ka laptop mum ma yilu gita de anditu alla hino renuma ko kanko wadam mane made gite no wodi meeda yide yitere han no wodi be yitere mum meeda awditaade hande be rewi ko e payande be bonnano alla be toñano alla ko no be tagira an alla ko rima gita taw ko ya ndari ko wiino ta anar ko himo yetma ya fontu ko rano ndara mo fi yetma ya fontu defte ya de nda awakilakin no ko fontu ko piji bondi ka himbe wirti an ko won da wadde ah ko ala agorano wi ko hippe gita dem wallil mu'mina wi ene gomdimbe julbe ben ha si wobe fo borti ha si kala publicité ko won ton anta ndar na excuse no okay na fi huni ne lolli de jali de nanti inde de imama woni tan harma woni tan mi la mardu ar golde en tant que la hadde hore mi hadde hore yiwu famo ne la do maki yimbe tato gita mabbe de yoyta yite ngi la ilaha illallah gite mabbe de yoyta yite go ko yitere aynude fi lawol alla didi yitende wullunde fi ko alla tadi yitere munninde fi ta yi ko alla harmini ko subhanallah de do gite tati de yoyta ko yitenga sako na yitenga memade no jiya e mun kadi inshallah si alla jarribi e goddo yettiti goddo bi e makko ben kala mo alla jarribi biddo mu fe inan dum bayde gandi ala yelo turum do kundoni mawdo pay ku yida fi kala fabbe nanda dum bañu hi ko wonti gi woni tafe wo ko woni bondo o bibbe wonti be no yuro ko non alla wadiri ko non de wure jamanu ay nay fabbe ganyum no konti nandi mabbe ha jaga nana maki hay goto e julbe den bibbe tato mayanta dum si wona be natay on non on natay aljanna donc wiire non hadith on hay goto e mabbe ara goto dum na wi gol ko ma hebo be tato inshallah hara e yaa ka firoreji mun ne jom gandeno firi dum do bu hay ka ayo ay min kum illa waridwa ko do ngala daray dum do yani kala hebo dum do allah wada hara o lumbay sirato no ne wori kala hebo do pay kum ko inshallah no ko tafsiriji go nela no go e make kala mum pay ko mum tato e sura ara e riwaji no dudi inshallah hara ko fala de wiide si allah jarribi kama tayno nganda ko no hebuda ko ni e ni ko allah okkunoma
nuwodi temedere jombo be balbi nuwodi temedere faala be ngobe hebare nuwodi temedere faala be modi be hebare nuwodi temedere be nadbe juude koy be balbi Allah addimo o jettitimo ko ya munyoro fi Allah insha Allah Allah kadi o tojatama dum do waddo yi ha nato ya aljanna sabu ko jettiti o mbi do Allah lanito malaka be ngena ene on jetti bi don on jetti yi ko tata no hiti ko berre makko kon be nahi Allah ina ba on jetti bi don kon be ni kon jiada woni no yettima woni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun Allah ina wolo mi ndani wal janna insha Allah hara filito den di ko adi adi ko bi go la ilaha illallah hara on tigi no holi ina labbi na di munnum ko no jiya e ko tata haron tigi Allah ya fato tigi moddi gol jikku wora newi do tam munnum no jiya e mum teppe den modda ndugu sabako fi Allah wadir dum imma ko fi jihad fi Allah da ngannu jihad no natu to ndabu ganal natu piji bu dum no woni tati na yabun dum julde den jawabun dum sunnaji darde nay atil de fana darde nay bawo fana jawabun dum jantagol inde Allah de wotri na musima den ari dum no woni jeego je diom wullugol kulol Allah ma dum yiter ning harno uditi ha weta ma hañal la yi sabu aynugol fi sabu Allah jeetati on hippo gita de yilugol de fi yota ndar ko harmi ko na awanse andar tan ka komojo dum haaji ma Allah hippo gita de ngun Allah wi acu lo mena o corona walli ngal goy corona holli ko yo masko ko ya ugino hay ngal hay mo yili takuma ado kay corona walli ngoy do hay si Allah wi no wadu ganji sina ma himbe wadano ganji ay ngande Allah di imen bu himbe be bu mota wala ni gabu himbe jalkati be Allah holli jaka he watana ila dey Allah la ko wata donc yil ko gitrem jena yon ko mo jarri bama biddo makko fe ini o munnike insha Allah hara be do de ngande re Allah subhanahu wa ta'ala dando ya be nata ko yito den tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah wonu en wakkira ko hitina fi en baraji de balla sappo do den tori Allah subhanahu wa ta'ala hawri ningen baraji de balla sappo do den tori Allah subhanahu wa ta'ala yo jumno balde me de yo moji batal me den tori Allah subhanahu wa ta'ala dando en yiibe mem be weldi amen e kala marbe hakke hore men yo Allah dando en fo yite den tori Allah subhanahu wa ta'ala o kengal jannaji tuudin den tori Allah subhanahu wa ta'ala fewnan en be ngureji men ni fo yo Allah fewnu duhibe men alibe yo Allah fewnu sonna men alibe yo Allah fewnu ma e men rabbindini men yo Allah fewnu fa e men alibe ngartibe altibe kalaaw den tori Allah subhanahu wa ta'ala kata be no nyiibe ino tabiti yo Allah nyindube den tori Allah subhanahu wa ta'ala newinan en dewanga den tori Allah subhanahu wa ta'ala yidin en jokkube dewangal den tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah wawnu en yo Allah yidin en fallitugol tawbe si men tay no booli no anyibe insha Allah yo Allah okko yidangol himbe men ko yidan en hore men ko ara insha Allah en dara do assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.